ɓe woni Amirinatul Arab fewndo ɗo. Haray hikkiiɓe ɗon, Alaji Yasin Bari Leeds ɗo, hikkii ɗon nde Ustad Ly iwrude Germany. Haray heddii ɗon kadi, eɗon anndi ko enen UK ɗo ɓe jonni hoore fii ka dawol irshad, fii noddugol ngol. So haray ko min ɓe jarribi wonugol ɗon fewndo saa'i ɗo ka hoore ɗum ɗon. Kono miɗo mari kadi ɗiɗo hekkiiɓe lan. Haray wiyeteeɓe Ustad Mamadou Alpha, ɓen ɗon ko Belgique, e Ustad Moukhtar, ɓen ɗon ko Espagne. Haray ko non union on jooɗori. Jooni non meɗen wanno toon protocole ji nafayɗi en, wonde manna si ceernoojo gooto seenaade, haray ɓe humpiti, union on humpita, yewtude nden Ustad Abdallah en ɗo. Ɓe newnani en e hoore ɓitteende hanki, ko ɓe waɗi ɓe bayana haa ko 1 heure de matin. Ɓe hooti ka suudu, miɗo tanƴini si ɓe belike ɗon ko wano e 2 heures de matin ɓe beli. Ɓe immi wano e 6 heures maa e 5 heures argol ka gare, ƴetta train on, ara. Ɓe seeni, ɓe hewti London, jippagol maɓɓe darɗe ɗen haɓɓi ɓe ka train station ɗon, ɓe iwi ɗon, ɓe ngari ɗon. Haray meɗen yaafini si tawi woni men retardi seeɗa, kono ko yo on anndu wonde manna schedule maɓɓe on ko tiiɗuɗo, haray ko e hoore wakkilaare ɓe ɓaa ɓe fodi, tawi ko maa ɓe hunna aadi ndin, ɓe hewti ɗo. Haray ko tooli maɓɓe, ko tooli mon kadi onon fof, seeniiɓe ɓen ɗo, tentini sukaaɓe meɗen hecciɗuɓe ɓen. Sabeede enen ɗo, ko en feƴƴayɓe ko neeɓa, ko kamɓe dankitotoo ɗi place ji meɗen. Min weltike ko tawi ko min yii ga paykoy tokosoy sukaaɓe wonɓe wano secondary school, woɓɓe no gasa no naatude to university. Haray meɗen weltani on, meɗen tori on, yo on jokkir ni, because on jokkiri ni, wallahi, haray on nafi hoore mon, on nafi communauté moɗon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Do I have to say anything in English or it's okay? Okay. So far, so far. Jazakallah. Haray, on jaaraama, jazakumullah khair. Weltanike Cheikh ɓen ɗo introduction on. Haray mi anndinte kadi fayin, ɓen wonde e Oustaz Fofana, karamokooɓe men ka madrasa meɗen ɗo ɗe, haray ko kamɓe ni, wonande ɓe anndaa ɓen, Cheikh Abdallah no gasara ɓe gollira. Cheikh Abdallah, min Bruxelles, Rémi, inchallah. Haray ko karamokoojo men ɗo, imaamu men enen kadi wonde ɗo, inchallah. Awa, haray mi alaa e towngude en ɗo, inchallah. Jazakumullah. Cheikh Abdallah, haray ɗo micro, teddungal mo. Haray jamaa mo uddi noppi. Barakallahu fiik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، فأيها السادة الأعزاء الكرماء، أحييكم بتحية إسلامية، تحية أهل الجنة في الجنة. أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى واسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب، وإذا استعين به أعان، وإذا استغفر به غفر، أن يجعلني وإياكم من أهل الجنة. وكما أسأله جل في علاه ألا يفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وعمل متقبل مبرور. كما أسأله جل في علاه في هذا اليوم الطيب المبارك وفي هذا المكان الطيب المبارك أن يبلغنا رمضان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يباركنا في رجب وشعبان وأن يبلغنا رمضان. وأن ييسر لنا صيامه وقيامه، وأن يجعلنا من عتقائه من النار في هذا الشهر الفضيل، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, on teddirii goɗɗo ko haani teddirgol kon, ɗum ko Lislaam. Kala teddungal ngal goɗɗo heɓi, maa o teddiniraa sabu goɗɗum hara naa Lislaam, ko wallaahi ngal iway, imma aajilan aw aajila, ko yaawa maa neeɓa. Kono pellet ngal iway. Hecci hanki ɗo hari goɗɗo no laaminoo Siiri, lanniino few hannde kadi. Hannde leydi ndin e yaajude hindi faaɗani mo. Fii honno naa Lislaamu wonnoo ko o teddirnoo. Allah inni ka Qur'an makko, "Man kana yuridu al-izza," kala faalaaɗo teddungal ngal tigi tigi, ko goɗɗo teddirta, hara goɗɗo waawataa ma jaɓitande, "fa inna al-izzata lillah," ngal ko e juuɗe Allah woni. Honɗum woni ngal kadi? Ko Lislaam. Goɗɗo so o mantorii Lislaam, haray o mantorii ko o haani mantoraade. Kala ko goɗɗo heɓi, so o heɓaali Lislaam, haray fuy o heɓaali. Wa bi rabbil Kaaba, kala ko goɗɗo faɗi, so a faɗaali Lislaam, haray alaa hay huunde ko faɗuɗaa. Seedee muuɗum, si goɗɗo o hewtii ka o maaya, kala ko o ɗaɓɓunoo e aduna hannde kadi, haray o faalaaka. Yo ɗum wonu takko makko few. Ko o faalaa woo ko laakara. Ko rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Ko ɗum ɗo woni ko o yelotoo. O yelotaako fii yo darnu suudu, maa yo suudu otowal, hay e huunde. Si tawi himo yiltiteno, ko innayno, "Fa asaddaqa wa akun min as-salihin." Allah accanam mi arta, hay si ko minute gooto, yo mi ittu sadaka, yo mi jokku enɗan, yo mi ɗiggan neene e baaba, yo mi waɗu ko moƴƴi, fii yo mi tawe e moƴƴuɓe ɓen. Annabi Ibrahima alayhi salam ko Khalilullah, kono o torino Allah, o inni yo Allah wattu mo e ɓen moƴƴuɓe. Allah inni ka deftere makko, "Ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa." Kala wonduɗo e ɓee ɗoo, haray o heɓii wondiɓɓe moƴƴuɓe. Miɗo toroo Allah ɗee geece tooliiɗe yeeso am ɗoo, e nder ndii leydi, leyɗe tawaaɗe e ɓurɗe avansude e aduna on, ko sukaaɓe ɓuri ɗuuɗude, acciti golle muuɗum, welii, fotii fijundaaruuji, ara jooɗoo e juulirde e nder Occident fii heɗagol bayaana. Mi torike Allah yo Allah wurnu en e ɗum ɗoo, o ƴettita en e ɗum ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki hadis, wo majtama'a qawmun ala sighati nakira, yimɓe mooɓondiraani, ɓe ɗuuɗi ɓe fanɗi. Nayi goɗɗo ino bayaana o heewaani, maa o heewi haalaa. Ɗum ɗon, naa ɗum no woni faayida on, ko honɗum heɓuɗaa e bayaana o? Wo majtama'a qawmun fi bayti min buyutillah. Yimɓe mooɓondiraani e suudu jeyaande e cuuɗi Allah. Yatluuna kitaballah. Haray ɓe janndindira nde deftere Allah. Wa yatadarasunahu fima baynahum. Illa nazalat alayhim sakina. Allah tippinay deeƴere. O adda honɗum e rahma, e yurmeende. Allah immina malaa'ika ko ara weƴƴita gabitanji muuɗum tedduɓe. Al malaa'ika allazina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Al malaa'ika allazina la ya'kuluna wa la yashrabun wa la yanamun wa la yatanasalun. Ɓee ɗoo ƴetta gabitanji muuɗum tedduɗi, weƴƴitana ma jooɗoɗaa, sabu ko wonɗaa e janngude jento yewtere fii Lislaam, ko Allah tagir maa kon. Allah teddinii ma. E on alhaali ɗon, a teddii ɓuri malayka. Malayka arii ɗoftike ma, weƴƴitanii ma gabitanji muuɗum, a jooɗike e hoore muuɗum. Ko haza fadlun ma ba'daha fadlun. Ko ɗum ɗoo wiyetee ɓural, hay huunde alaa ɓural goo ɓaawo ɗum ɗoo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe toroo Allah yo Allah okku en nden moƴƴere ɗon. Ko ɗii jonndeeji ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Iza marartum bi riyadil janna farta'u." Wo so rewri e beeli jeyaaɗi e beeli aljanna, weenduuji, e weenduuji aljanna, wo ko yo on yaru haa ɗonɗiton. Yara haa ɗonɗita. Sahaabaaɓe ɓen fuu maaki, Ko honɗi woni ɗin beeli jeyaaɗi e beeli aljanna? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, majalisu zikr. Ko jonndeeji ko fii ka Allah wowletee. Fayɓe no janne, suddiiɓe no janne, mokobaaɓe no janne, hara ka suudu Allah. Haray a heɓii moƴƴere ko ɗaɓɓataa ko. An o karamokoojo wonɗo e jannude, si a anndiino baraaji ko marɗaa kon, fii ko wonɗaa finude bimbi yaa jannoya paykun alifu gooto, maa aaya Qur'aana gooto, maa hadiis gooto, maa mas'ala diina gooto, gerdon ɗon haa on tabita ka hoore makko. Sa anndiino moƴƴere ko Allah waɗa maran maa kon, ko ɗum ɗon waɗa enɗaa golle maa ɗen fof e ngurndan maaɗa. Jentee Nelaaɗo no maaka e hadiis gooto. Ko weltanagol ɓee ɗoo, ko min arata ɗoo jooni, ɓe ni ɓuri fayɓe 100 no jannde e nokku gooto diina. Emba onon ɓee wonɓe jannde ɗoo on Mali, emba ɓee wonaaɓe jannaneede Mali, emba ɓee wonɓe janngude Mali. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki e hadiisi daɓɓo. Wo wa innal alima, no karamokoojo ganndo wonɗo e jannude yimɓe, la yastaghfiru lahu. Hino toraade Allah yo Allah yaafo mo. Na ɗey kanko ko woni e toranaade hoore makko. An karamokoojo, no toranaade ma yo Allah yaafo ma bakkaatuuji ko wonɗaa waɗde kon. Man fi samawati, denndaangal ɓen wonɓe ka kammuuli, Allah non ko ton o woni. Malaykaaɓe ɓen ko ton woni, annabaaɓe ɓen 124 ko dow gaa ɓe woni. O innaali ko kaarijo, ko man fi samawati, denndaangal wonɓe ka kammuuli ɗen, wa man fil ardi, e denndaangal wonɓe ka leydi ɓen, wo hattal hitaanu, wo hay liƴƴi ɗin wonɗi ɗin ka nder maayo no inude Allah men torike ma yaafo o ceernoojo. Ɗum ɗo ɓura 100 000 euros. Wallahi, si aɗa anndi haray hino ɓuri. Ɗum ɗo a haaɓataa, a sijjataa, a ƴettay ngurndan ma fof waɗa e ɗum ɗo. No gasa an inna Allah accanan, Allah ronka ma accande. Kono si malayka inni Allah men torike ma accan kaarijo, o accanay. Allah inni nokku goo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki e hadiis, yimɓe ɓen fof si ɓe mooɓindiraama, ɗon anndi ko hombo ɓuri moƴƴude? Ɓe maaki, wo khayrukum, ko ɓuri on moƴƴude on fof mooɗon fof, man ta'allama al-Qur'an. Ko etiiɗo haa waawi Qur'an seeɗa ni, wa allamahu, o janni goɗɗo. Dari o suka meɗen ko janngani en ɗo Qur'an. Ko foti. Sa yiyaari mo, ay nay ko Arabu ɓe woni e janngude, fii on no kamɓe ko haala maɓɓe. Anndi toon o non o muynaa Arabu. Yumma makko wonaa Arabu, baaba en makko wonaa Arabu, leñol makko fof wonaa Arabu. Kono o janngii ka haala, o janngii ka diina, o jannaama ka, haa o waawi janngirde Qur'an kama unzila, wano nde tippiniraa non hannde kadi. Ko ɓee ɗoo Allah e Nelaaɗo sallam maaki, "Ahlul Qur'an hum ahli wa khassati." Allah no mari yimɓe goy, kono naa en fow goy, ko a yimɓe Qur'an ɓen. Sa yii aaden diina, ko o metta e ma, o teddinir mo sabu ko Allah jonni mo kon. "Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, wa la yu'ti diina illa liman ahabba, faman a'tahu Allahu diina faqad ahabba." Allah no jonna aduna laamu e jawle e jaahuuji e teddule, neɗɗo mo yiɗi e mo yiɗaa. Kono o ƴettataa, o ƴetta diina makko kan, annoora makko kan, neɗɗo sinaa neɗɗo mo yiɗi. Kala mo o jonni diina l'Islam, o yiɗini diina l'Islam, Allah o inni haray kanko Allah kan o yiɗii mo. Lutti non an sa yiɗay mo. Yiɗuɗaa mo, a yiɗaa mo, peu importe. Allah yiɗii mo, ko honɗum ɗaɓɓeten? Ko yo Allah yiɗu en. Ko ɗum no heewi goɗɗo ko haani toraade Allah, o inna, "Allahumma inna nas'aluka hubbaka, wa hubba man yuhibbuk, wa hubba amalin yuqarribna ila hubbik." Allah, men torike ma, e okku men giggol ma, e yo yiɗu men kadi kala on neɗɗo yiɗuɗo ma, yiɗinaa men kadi gollugol gollal tawata an hiɗa yiɗi ngal, hiɗa yarli. Ko du'a mo goɗɗo haani waɗu e sujuudu muuɗum. "Allahumma inni as'aluka hubbak." Hara mi yiɗaa hay huunde sinaa an. "Wa hubba man yuhibbuk." E yo mi yiɗu kadi kala ɓen yimɓe yiɗuɓe ma an Allah, yiɗi Qur'aana e Sunna. Sifa o suka meɗen ɗo. Ɗum noon no foti. Mawɓe ɓee ɗo, mawɓe oɗo no woni fier e weltoragol. Ndaaree ɓee sukaaɓe ɗo kay ɓe no waɗugol ɗo challenge ɗo. No foti. Ko ɓuri lan ɗumannaade kon fuu ko suppay ɗum nan no inna awa sonna ɓe leyga kay. Ɓay ko jibinaa ko nde leydi Europe. Yo heɓu kalima sonnaajo. Mi yurnii, mi ndaari, mi tawi kadi ɓe winndaa, ɓe jonni mo. Parce que mi sikkuno hara ɓe tinndin mo, kono mi waɗi ni tawi hinaa ɗum. Kanko tigi yaltini konngol ngol. Ko ɓurno waɗaade ko innugol rewɓe ɓen. Kono namu sonnaajo. No gasa buy na buy anndi ko honɗum woni ma'ana sonnaajo. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɗuɗɗinan en siga ɗe sifaaɓe ɗo. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Ko ɗum ɗo haana pooɗondireede. Neɗɗo fof ko Nelaaɗo sallam maaki, "La hasada illa fi isnatayn." Ngañanaandi alaa sina e piiji ɗiɗi. Sifa o suka ko janngi ɗo ni, ko mbo woni yiɗa tawata hara ko ɓiɗɗo mum janngi ɗon. Wallahi mo ɓe no yiɗi. Ko si a heɓi, hiɗa yiɗi. Sa heɓaari, mawɓe ma kay mo heɓaari ko faala, ko ɗum heɓata. Ko ko faalaaka, kono wallahi mo ɓe no yiɗi nanugol ko ko jannga ɗo, hara ko sagata ma janngi ɗon. Kono oɗo ko sagata men janngi, ko musiɗɗo meɗen ka diina, ko musiɗɗo meɗen ka enna, ko musiɗɗo meɗen ka leñol, ko julɗo kadi, ko sagata meɗen ni. Kono si ɗum ɗo yalti jooni e keeci ma, sifa oɗo, wallahi ɗum ɗo yoni sabu ko okkay ma aljanna. Fii honɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo mawɗo ari e yawmal qiyama, ma yummiraawo, Allah jonna mo valeur, teddungal. Hara hay annabaaɓe ɓen fof e nulaaɓe ɓen hino ina, "Ii, ko honɗum o golli e gollal ko tawata hewtinii mo ka o hewti ɗo?" Ɓe ñoo ko sabu paykun makko kun o etino haa janngi Alqur'an. No o janngirno non ko non Allah teddiniri fii mawɗo makko on, ɓay ko mawɗo wonnoo sabu. Toriki Allah, yo Allah fewnan en ɓiɓɓe meɗen e hoore ngol laawol Islaam. Sabu na kala mawɗo mo yi'uɗaa ɓiɗɗo mum feewaali, anndu a yi'i mawɗo mo ɓernde mum woni e wullude suno bimbi e kiikiiɗe. Ko so wulli yeeso men e so wullaali, kono ɓernde nden no wullude. Ɓiɗɗo ko geɓun gootun e baabaajo on. Geɓun e baabaajo on. Annditi o e qissa Annabi Nuhu alayhi salam. Kanko e ɓiɗɗo makko on. "Ya bunayya arkab ma'ana." Ko yo ɓinngel am, wowlirani mo duy. Ko ɓiɗɗo on duwano haanirande, wowlirande baaba e muɗum duy. Kono baabaajo on jeeji, "Ya bunayya." Hakke ka goɗɗo tippitanan to ɓiɗɗo mum ko haa hewta ɗo. Si tawi ko ɓiɗɗo on, ko innugol, "Ya abati." Ko onon yo boora am baaba. Wano Annabi Ibrahima noddirno non baaba e muɗum. Malgré ɓe makko ko keefeero. Annabi Nuhu alayhi salam, malgré ɓiɗɗo makko himo anndi o halkete. Ko inin, "Ya bunayya arkab ma'ana." Ko yo boobo am, mi toriki ma mi jeejiima, ar ƴawa yehen ga. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. Mi sali. Subhanallah, tawi lanni. Allah ko wi'uno to, "Wala taqul lahuma uffin." Oɗo no ko inni mi sali, mi yaata, "Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma." Baabaajo on hakke ko tippiti, yurmende ko woni ton kon, o accitaari, o selaari mo. Woni, "La asima al yawma min amrillah." Hannde hay gooto alaa daɗayɗo e lette ɗen, sina on ƴewɗo ka laana ɗon. Ɓikkun kun sali few, ko yehi ɗon, fa kana minal muhraqin. Kun halka, hakke ko ɓiɗɗo yiɗi, hono hakke ko baaba yiɗi ɓiɗɗo, o accitaari koye fii o anndi o halkaama. O tawi ko honto o yiltitotoo kadi, o yiltiti e Allah kadi. Inni, "E Allah, na ɗum halno ɗen, a halduno a inni a danda e ɓeynguure an nden fof. Jooni non a halki ɓiɗɗo am o. Mi faamaali contrat men on ko honno woni." Allah inni on, "Innahu laysa min ahlika." A tawaaka, o tawaaka e ɓeynguure ma nde. "Innahu amalun ghayru salih." O golli gollal ngal moƴƴa, o na ɓeynguure ma nde, ɓeynguure ma nde, famille ma on, enɗam ma ɗam, musidal ma ngal, bononda ma on, ko julɓe ɓen. Si yehi haa on tigi woni keefeero, haray hay ronugol o ronindirta hakkunde ɓiɗɗo e baaba. Si ɓiɗɗo on woni keefeero, ɓe ronindirta, ko annduɗen kon. Kono hay ɗo o jeejuno. O jeeji Allah haa Allah seytini. O inni, "Ma'ana yewtere nden ko ta fillo lannita ko lan fii on ɗo. Sa accaali an tigi mi halkete jooni koy." Ko ɓayno yehi hannde kadi hatti ɗon, ko on sa o inni, "Mi torike ma yandi terto hanno yaafola. Mi lannditotaako mo fii makko hannde kadi." Ko on sa ɓe haaɗidi. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kanko fewnoowo on, fewnunooɗo Al Hasan e Al Husayn, fewnunooɗo Abdullahi ibn Abbas, fewnunooɗo Abdullahi ibn Mas'ud, fewnunooɗo Abdullahi ibn Umar, fewnunooɗo Aba Zar, sifa ɓee ɗo. Yo Allah okkor en sukaaɓe sifa ɓee ɗo. Ya Rabbal Alamin, kala jogiiɗo jam e ɓuttu ka ɓeynguure mum, ka ɓiɓɓe, yo Allah duuminan mo. Kala jogiiɗo toon sonja e sokola sabu ɓee ɓiɓɓe, ko Allah waawi ittude, yo Allah ittan mo ɗum sabu teddugol ndu lewru wondu e arde. Ɓaawo ɗum ɗo, mi heɓii welo welo moolanaango noon, telen ɗi janngi koy fayɓe meɗen ɗo, e o suka ɗo, yo Allah waɗu barki e maɓɓe. Si ɗum ɗo feƴƴi, ko mi weltanto musidal London fof, Angleterre fof, haa hewta Leeds ɗo, haw hanndindinɓe la e o invitation ɗo. Ɓee ɗo ko lamɓe amen, ko karamokooɓe amen ka to. Ɓee ɗo kan haalaaka ɗo. Si tawi ɓee ɗo ɓe hanndiniri a noddugol lan ɗo, Haray mi weltori. Ko ɗum ɗo ko min shiddati tawaadu, ko hattirgol ka tippitagol. Nan no woodi Angleterre ɗo karamokooɓe, ko tawata ko waɗa yewtere. Mi waawaa yewtugol ɗo goɗɗum ko yewtaaka ɗo, ko Cheikh Mahmoud e yewtaa ɗo, Cheikh en ɗo. Kono ɓe inni wo kullu jadidin mahbubun illa al qabrul jadid. Kala kesum, kesum fof hino hitti. Kesum kun hitta kun ko honkun? Ko gaburu met, gaburu ko laaɓa o, ko laaɓa haray o hitta. Tentinino wonande men e yette jalloɓe. Na noon fere, ɓe yette baɓe kam men anndi haray ɗo hitti, kono menen haray hitta ɓe o. Haray ko fii ɗum si tawi o jama ɗo fof o seenike. Jentagol lan ɗo jooni, haray ko sabu kesum kun. Wandi nanay mawɓe no maaka, wo ñamaku kawtal haaɗa. Si ñamaku hino ka kawtal mon ɗon, ñamaku hino ka kawtal ka Alhaji Yasin en ɗo, ko ɓe innata jooni, yehi tettanoya en ka Alhaji Yasin, ko ɗe ñamakuuje ton haaɗi. Hara noon ɗen ton e ɗee ɗo fof ko gootum. Kono ko wonda ko haray no yawita. E misal goo, wano annduɓe Fuuta seeɗa, a rondoto paaniwal ma horde, yaha ka caangol. Hara no woɗɗi haa ƴoogoygol. Ƴette misal ngal moƴƴa. Ƴoogoygol. Sa hewtii ka ƴoogetee ɗon, tawa totiiji ɗin hiɗi nder ton. A dirniray ni nduya, dirnira ni nduya haa ƴooga. Hiɗa anndi pellet toti no nder ton. Hiɗa renti ɗi kadi a yii ɗi. Ko ton ɗi woni e lootaare, ko ton ɗi woni e ñallude. Kono ranndoɗaa ɗan non addaa ka suudu fii ko yaree, ko defiree, ko gollitiree. Sa addii paaniwal ndiyan ngal, maa siyowal ngal, a joɗɗinii ngal ka tannde. Totiiru iwrii ka ɓaawo suudu, ndu hoccike, ndu ukkike ka nder ndiyan ɗon, ɗan yarataake. Ɗan yarataake few, parce que ndun no mo woni hannde kadi kawtal, kono woni bimbi e kiikiiɗe. A ko sabu ɗum ɗon, so tawi ɗon jentaaje lanɗo. Ndun ɗon yarataake few, kono a yeggitii totiiji 10 no looti e ɗan ɗan adduɗaa ɗon haa yoni. Ɗum ɗon mettaari ma. Ko ndu totiiru kawtal maa ko ari looti ɗon kon nde wootere pet, ndu ƴawi, ndu yaltina, ta ɗum ɗon a weltoraali hannde kadi. A kono no innde ɗon jooni ko kawtal haray haaɗa. Haray si miɗen yewde ɗo jooni, ko min yewta ɗo kesum. Kono mi toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu barke e jonde nde, waɗa barke ko wona yewteede ko. Ko yewteten ɗo ko fii suumayee on, toɓɓe seeɗaaje. En alaa naatde ko honɗum woni korka, hiɗen anndi ɗum ko jogitagol, jogande ma ka fajiri o feeri, haa ka naange ngen mutoy, ko ɗum woni korka. Hiɗen anndi kadi korka kadi ko farilla, no tawa e tugaale Lislaamu ɗen jowi. Hiɗen anndi kadi korka kadi ka hitaande ɗiɗaɓere, ka deuxième année de hijri, woni ko farla kadi. En anndi kadi korka ko farli ka, ko farlira e dow meɗen, la'allakum tattaqun, ko fii yen hulu Allah. En anndi kadi hoorugol kadi moftaaji feƴƴunooɗi ɗin fof farlanooma e muuɗum. No waawi wonde hara na modèle gooto hoorirayno, kono ɓen kadi ɓe hoorayno. Parce que Allah inni, "Kama kutiba alal lazina min qablikum." Ko fii honɗum hadafu on, gaaya on, laamu on ɗon, la'allakum, belajo onon no gasa onon, tattaquna, on hulay Allah. Fii honɗum alaa hay gooto oɗo ma seettanaade hiɗa hoori si wonaa Allah. Ko ɗum si Nelaaɗo maaki, "As-sawmu li." Korka kan ko min tigi jeyi, wa ana ajzi bi. Ko Allah petti waawi yoɓugol njoddi korka. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe annduɗon ɗen, ɓe annduɗen ɓen. Hadafu maɓɓe on fow, suno maɓɓe ngon fow, wata hay gooto e mofte maɓɓe ɗen naato e yawmal qiyamati yiite. Ɓe weltotaako hara aaden maɓɓe gooto e mofte ɗen hino ka nder yiite. Jooni non, ñande goo ɓe inni aamiina, yo luttoy ka nder yiite, yimɓe tato. Jibril inni aamiin, luttoy ka nder yiite, yimɓe tato. Tawi ko Allah nuli Jibril, Jibril inni aamiin. Jibril yottini e Nelaaɗo, Nelaaɗo sallam maaki aamiin. Tawi hiɓe ƴawde ka mimbar, inni aamiin, aamiin, aamiin. Hadiisu mo annduɗen. Shahid on e nder makko, ɓe inni wo kala mo lewru suumayee tawi, haa suumayee yehi, hara mo luttidi e bakkaatu o yaafaaka. Yo luttoy ka nder yiite, mi tefanoytaa mo. Nelaaɗo ɓe uggini haa tawi no yurmi, ɓe inni aamiin, yo luttoy ka nder yiite. O luttoyee kadi ka nder yiite. Ko o hadiis ɗo wonɗen e sharhude bi iznillah. No tawa kadi luttoyeeɓe ka nder yiite sukaaɓe, kala wuuriduɗo e neene mum e baabe mum haa ɓe maayi, hara ɓe wonaali sabu ko hokku ma aljanna. Hara ya perdi. Neene e baaba fodde hiɓe wuuri, haray Allah no udditan ma dambuɗe ɗe wonayɗe sabu ko hokkay ma aljanna. Goɗɗo fokkitino jihaadi fi sabilillah, goɗɗo fokkiti waɗoygol jihaadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ene mawɓe ma ɓen no wuuri, o inni hii, o inni fa fihima fajahid. Yahu dankoɗaa ɓen no, hay sa yahaali to, baraaji ko heɓataa kon ka neene ma e baabe ma no ɓuri ko yahataa ka jihaadi kon. Ndaare non baraaji jihaadi. Mo maayi e jihaadi ko o yanɗo shahid. Mo maayi e jihaadi Ko o ɓorni ɗon ko fof hay huunde ittataake, ittoyaama o ka nder aljanna. Nelaaɗo no yilti mo wata o yahu ton, wo dankagol neene makko e ben makko no mari baraaji ɓuri ɗum ɗa. Miijitoɗen no yennayɗo mawɗo mum, hoyna ɓe, accu mi accata, waɗu mi watta. Ma ɗum enen wonɓe Occident, Europe ga ɓen, ko naɓuɗe wo waɗde tak ma ɓe ƴetta ɓe sennditana, nger ma ɓe hoore 50 paw, ma fii 100 paw mum ɗo. A yeggitii wondema ko du'aaji maɓɓe, barkiiji maɓɓe joɗɗiima hannde Occident. 80% e mawɓe meɗen haa hannde ƴawaari e avion, si naara ko yawgol Makka. Kono enen hannde ɗen jooɗi e leyɗe ɓurɗe avansude ɗen, ko du'aawuji maɓɓe ko ɓe wakkilinooɓe yangi fii meɗen. Yo Allah yaafano en faatiiɓe ɓoyindan e wuuruɓe ɓen. Haray naa ko fijirtee. Ñande goɗɗo yumma makko feƴƴini, goɗɗum nodday mo ko inna yo kaarijo, ko men yaaforayno ma kon sabu mum. Ko men jaɓirayno kon du'aaji ma ɗin sabu mum, hannde dambugal ngal ngal sokaama. Eto golla gollal moƴƴay wonay ngal sabu ko golle ma ɗen jaɓirtee. Abdullahi ibnu Abbas, mo ɓen taw ko hibrul umma, o landano. O inni wo kanko yeru ko o janngi l'islam kon, ko anndi diina kon. Alaa non annduɗo firo Qur'aana ɓuri mo. Wo o anndaa gollal moƴƴal wonaygal sabu ko naɓata goɗɗo aljanna ɓuri ɗoftagol neene e baaba. O kanko o anndaa. Ko sabu ɗum ɗo si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki amin. Tammo on ko nanɗo innde maɓɓe kay no maaki o ronki wi'ude honno, sallallahu alayhi wa sallam. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko waɗetee e nder lewru suumayee hino ɗuuɗi. En yewtay ɗo piiji 10 ma 15, inchallahu, yawnen ɗi. Go'o, ko hoorugol ngol taw. Hoorugol ngol ko ɗo woni numéro 1, ko ɓe hoora. Si tawi ko a julɗo, ko tugalal nayaɓal ngal e tugaale lislaamu ɗen jowi. Sa hoori, ko honɗum heɓata? Ɓurnaaɗo on ɓe maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "Man sama Ramadan," wonɗo wo wonɗo hooruɗo lewru suumayee, "ghufira lahu," o yaafante, "ma taqaddama," denndaangal ko o ardini, ko o waɗi, "min zambihi," e bakkaatuuji makko. Ɗum ɗo yonaari. Ɗum ɗo tun yoni. Hara ko ɗum ɗo tun heɓuɗaa e nder lewru suumayee ndu, a yaafaama. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Man sama Ramadan," riwaaya goo ɓe inni, "imanan wahtisaban," hara hiɗa gomɗini ko a julɗo, hiɗa ɗaɓɓi kadi baraaji ɗin ko fii Allah, wonaa fii ya fottu e seyku on ɗo, inna e jakaari hoorata. "Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi," bakkaatu maa ko feƴƴi ko fof hara yaafaama. Karamokooɓe goo ɓe inni bakkaatu fof ɓe senndindiraaɗo alayde ko ma taqaddama min zambi. Karamokooɓe goo ɓe sharhi, njani ɗin tawaaka. Karamokooɓe sharhi, haqqeeji ɗin tawaaka. Karamokooɓe ɓe sharhi, ko tosooki ɗin. Hadiis o ko inni ko ma tufiidul umum, ko fof. Woɓɓe ko ɗon ɓe yaari. Yo Allah taw hara ko ɗon woni ko selli ko. Ɗum ɗon woni go'o. Jooni noon, sa waawaali waɗde ɗum ɗo, Nelaaɗo inni a moodi, hara mi maranaama feere, luttoy ka nder yiite. Ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓum ɗum, ko honno goɗɗo haani waɗde ɓaawo ɗum ɗo hoorugol ngol? Ko alqiyam, ko naafugol ngol kadi. Ɗon kadi hadiis on ko noon arɗa, ko ɓe inni ko man saama Ramadan, ɗon ɓe inni man qaama Ramadan. Kala dariiɗo naafi lewru suumayee. Ko naafetee ɗo ila ka fuɗɗa geeƴe haa gaynoyee fof ɓurata leere gooto. Darɗe jeetati e safe witir tawti ɗon geeƴe ɗe woni darɗe 17. Ronka ɗum ɗo lewru suumayee, ko hara ya luttoy ka yiite an kadi. Fiyo no na wakkiliiɗo. Hiɗa waawi daraade ɗo leere gooto, leere ɗiɗi, leere tati, leere nayi. Hara ko fii golle aduna. A ronkay daranagol Allah leere gooto. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe darinoke ɓe naafi haa tunndaaje maɓɓe ɗen ɓuuti. Neene Aisha maaki, Allah yaafike ma ko waɗɗaa kon fof, won wonɗaa sonjirde ni hoore ma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Afala akunu abdan shakura?" Jooni no may Allah yaafike lan, accu mi weltanoo mo. An kadi waɗu ɗum, hay sa naafoyaade ka juulirde sabu golle ɗen. Si a hewti, wota jemma timmuɗo feƴƴu e lewru suumayee ka a naafanaari Allah. Ko honto anndirta goɗɗo o lo'i e nder lewru suumayee? Jente e yewtere nden. Ko tuma o fuɗɗi lanndaade Laylatul Qadri ko honde tuma. Ara e woni lowɗo. Ɗum lanndataake. Hiɗa eɓɓani jooni lewru ndun fof a rewi Allah wonde ñande. Ɗum ko lo'ere, ɗum ko foofere, ɗum ko jaasere. On yaafoto musiɓɓe julɓe tedduɓe si mi haaliri non. Ta julɗo waɗir non. Ko ya lanndo ko honde tuma suumayee daroto, honde tuma woni go'o. Lanndoɗaa ko honde tuma suumayee lanni. Ila ñande suumayee wii go'o, inna ila ndema hannde mi naafanay Allah haa ñande wi'a 30. Lanni, a heɓi Laylatul Qadri ka heɓaali? Laylatul Qadri ko woni ko e nder lewru suumayee ndun, a suka sifa an, sifa ma. Ñande bee naafu. Misal, soono bee mi jonnay ngal, hingal kirɗi, kono ko non woniri. Bonooru ndu ngu annde gonde ɓe inno ndu yo ndu yaw ndu salligo, ndu ara ɓe okkora ndu teewu. Ɓe ngan tun bonooru si innama teewu. Ndu maapi no haa kay ndu wata salligaade. Kono hindu anndi ɗo goɗɗum ko yo loote, goɗɗum ko yo maske, hindu anndi ɗum ɗo. Jooni noon fii wata ndu lootu goɗɗum, hara na ɗum lootete, ndu maska goɗɗum, na ɗum maskete. Ndu hocci, ndu piitoyi ka nder diidere, ndu ƴawi. Ndu inni ɓay na yon tooña, ndu o siguraari o mankaari. O anndi ɗo fof ɓuuɓi ka. An kadi ko ni haanoɗaa piitoraade e nder lewru suumaye. Hannde fuɗɗaama. Ñande be ñande mi wurnita e jemmaaji ɗi. Walaw raka'atayni bil layli. Nokku o ɓeydi, walaw raka'atayni ba'da al isha. Hay si ko darɗe ɗiɗi naafuɗaa wondude e anniye ɓaawo julde geeƴe, a kontaama e naafuɗo jemma o. Riwaya goo ɓe addi, jentoɗen mo moƴƴa, fotuɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man salla al fajra fi jama'a fa ka'annama qama al layla kullu." Mo juuli tun julde subaka, hara ko julde subaka, julde jama'a ka jaami'u, a winnanaama baraaji wa naafuɗo jemma fof. Awa eɓɓan ɗum ɗon. Si ko geeƴe ɗen juuluɗaa, a heɓii baraaji naafuɗo feccere jemma. Awa hay so tawi ko ɗum ɗo eto, watta darɗe ɗiɗi ɓaawo geeƴe ɗen, watta ɗon shafe witr, wondude e anniye, ɓay haray a gollay, ko sonnaajo, paykoy koy naɓete, wakkilun hay so tawi ko ɗum ɗo wata woopu ɗum ɗo. Haray a tawaama kadi e yaafeteeɓe ɓen. Tati on, as-sadaqa, ittugol sadaka e nder lewru suumaye. Mo bee meɗen no mari ko itta sadaka. Ɓurnaaɗo ɓe maaki e hadiisi daɓɓo sallallahu alayhi wa sallam, wo afdalu sadaqa. Ko ɓuri moƴƴude e sadakaaji ittaaɗi ɗin fof, ko sadaka hombo? Wo sadaqatun, ko sadaka hum. Si innaama nakira, na hinugol ko bee njannda, 1000 pound, ma 10 000, non. Ko sadaka mo ittuɗaa wondude e anniye laaɓuɗo pos. Hara kadi ko ko dagi e nder lewru suumaye. Haray a tawaama e ɓee ɗoo kadi. Jooni non en heɓii toɓɓe jelu taw, toɓɓe tati. Hoorugol ngol, sa woopii ɗon, aru ka naafugol. No gasa a waawataa hoorde ɓay hiɗa nawni, hiɗa wondi e diabète, gastrique no woodi, no hono, awa ar naafa. Naafu. Na innugol ko neɗɗo si o hooray tun o naafa, laa. Ɗii moƴƴereeji ɗi wonɗen wonde ɗo fof ko haanani waɗaade e nder lewru suumaye. Sa woopii ɗon, a war naafa. Si tawi a waawataa naafugol kadi sabu nawnaare, awa a sadaka, ittu sadaka. Ɓurnaaɗo on ɓe maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi yawmal qiyama hatta yuqda bayna al ibad." Haa tuma gayna ñaaweede hakkunde tageefo ngon fof, mo bee wonoya e ley ɗowdi sadaka muuɗum. Si on non feƴƴi toɓɓere jowaɓere nden, it'amu ta'am, maa ɗum iftaru sa'im, huntingol ko wiyetee kon neɗɗo hooruɗo, ñammingol ñaametee on taw. Hiɗa mari ko ñamminaa, an a hoorataa, ñammin wonɓe e hoorde ɓen. Huntinaa ɓe kadi, waɗanaa ɓe kadi moƴƴere e nder lewru ndun. An Alla ɗaliima nden moƴƴere ɗon wawgol hoorugol ngol sabu nawnaare. O ɗaliima wawgol naafoygol ngol sabu nawnaare. Kono mo okkor ma feere nden ittu sadaka. Mo okkor ma feere nden ñammi ñaametee. Annditaa ka Alla inni ɗon, "Wa yut'imuna ta'am." Hiɓe ñammina ñaametee. Ala hubbihi. Hara ɓe yiɗi ñaametee on kadi. Miskinan wa yatiman wa asira. Ɓe waɗira fii Alla. Ɓe inna, "Innama nut'imukum ko li wajhillah." Ko fii Alla min jonniri on ɗum ɗo kadi. "La nuridu minkum jazaan wala shukura." Hay sa inna Alla albarka, miɗo tori Alla kay yo Alla yi'anan hannde kadi. Hay ɗum ɗo waawi yonugol. Nden ɗon woni toɓɓere jowaɓere nden. Jeegaɓere nden ko honɗum? Taftiru sa'im, huntingol hooruɗo. Huntingol hooruɗo no fuɗɗorita honto? Sonnaajo ma on, e fayɓe ma ɓen hewtuɓe ka hoora, e yumma ma, e baaba en ma, e musidal ma ngal, e bolonɗo ma on, e gorol ma ngol. Si yaha non yaasi hannde kadi. Ko ibda bi man ta'ul. Ko a fuɗɗor ɓeynguure ma nde. Haray no ɓoyli, no hersini, sellataa ka diina, yo manta min ka yaasi ko mi ittoowo sadaka, hara ɓeyngu an e ɓiɓɓe ɓen hiɓe ɓittii ka nder suudu. Alla faalaaka on sadaka. Few, Nelaaɗo maaki, "Khayrukum khayrukum li ahli." Ɓe maaki yeeso, "Wa ana khayrukum li ahli." Ko ɓuri moƴƴude fof ko ɓurɗo moƴƴude ka ɓeynguure muuɗum. Ta yaltuto ɓe mantira ma to a ittay sadaka, hara ɓeynguure ma nden ɓe ronku ko ɓe ñaama. A holtina yimɓe ɓen ka yaasi, fayɓe ma ɓen e ɓeyngu ma no ronki ko ɓorno. Haana. An sonnaajo on kay wata ɓe mantire ka yaasi, ɓe mba sonnaajo kaarijo no yeɗɗi. Hara je joɗɗini hoore mum, moodi ma e hoore yiite jahannama. Laa. Haanaa ɗon. Few. Ɗin ɗon labaaka few. Jooni non goɗɗo lanndino Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mbuuɗu mo goɗɗo waɗi fii sabilillah, mbuuɗu mo waɗi ka juulirde, mbuuɗu mo o itti sadaka, e mbuuɗu mo o ƴetti o jonni ɓeynguure makko nden ɓe ñaami, ko hombo e majji ɓuri baraaji? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko mbuuɗu mo ƴettuɗaa jonnuɗaa ɓeynguure ma nden ɓe nafi. Goɗɗo si weetii bimbi o yahi juuloygol subaka, o rewri ɗon o soodori bireedi wa. Mo wondi e anniye ngal ɗo ko fii weltingol ɓeyngu makko e ɓiɓɓe ɓen, o winndante baraaji ɓuri so o ƴettuno ngal o naɓi ka jaami o. Jooni non hiɗa jogii sonnaajo gooto, ɗiɗo, tato, nayo. Ɗon a heɓi tawna yo huntinteɓe. Ɗa jogii fayɓe helli faa ɓe hewtuɓe ka hoora. Yumma ma e baaba en ma hiɓe wuuri, ɓee ɗo fof a ñammini. Sa heɓi njowo huntinaaɓe, tawti ko ma, anndu ñallal ɓe a heɓi o hastay ko balɗe 5 ma balɗe 6 hooraaɗe. Miijite noon sa musidal ma ngal fof bolonda ma o fof sa waɗaniɓe ɗum ɗo. Si ɗum ɗo feƴƴi, ko al ijtihadu fi qira'ati al Qur'an. Lewru suumaye ko shahrul Qur'an. Ko e nder lewru suumaye Qur'an woni ko tippina. Jooni noon si ndu lewru hewti, ko honɗum haanɗa waɗde? Ko yaa wakkilo jannga Qur'an. Hara na ɗiɗi na tati. Imamu Shafa'i, rahmatullahi alayhi, ari e fillayeeji o tippayno Qur'aana e nder lewru suumaye nde laabi 60. Nani de 60 fois. O tippa ñalawma nde wootere, o tippa kadi jemma nde wootere kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe tippayno Qur'aan o. Ɓay hewti hitande ɓe faatoto nden e muɗum, Jibril arno dartini ɓe Qur'aan o, ɓe tippi mo laabi ɗiɗi. An kadi a ronkata tippugol Qur'aana on, hay si tawi ko nde wootere e nder lewru suumaye. Ñande ɓe jannga juzu gooto pet, Qur'aana on ko jogii ko juzuaji 30. Suumaye kadi ko balɗe 30 ma 29. Ñande ɓe heɓu juzu gooto janngaaɗo. Kono no sennditirta mo, waktu mo janngo, mo juuluɗaa o, jannguɗon ɗeri joyi pet. A timminoyay mo e nder balɗe 15. Ñande ɓe, so a ƴetti 25 fey, a heɓay ɗen ɗon par jour. A tippinay mo nde laabi ɗiɗi. Si tawi a janngi ɗeri 10, ñande ɓe, ɗon a tippinoyay mo nde wootere e nder lewru ndu. Fiyo ɗum juzu bo, juzu ɓe ko ɗeri 10 woni ko jogii. A ronkata ɗum ɗon. Hay so tawi ɓe waktu ɓe feyji ɗiɗi, waktu ɓe feyji ɗiɗi, waktu ɓe feyji ɗiɗi. Nde ɗe gayna juuloyde naafilo jemma, hara heɓi juzu gooto timmuɗo. Hara heɓi baraaji buy. Jooni noon alif gooto mo jannguɗaa Qur'aan, hara na suumaye, ko baraaji 10 Allah winndanay ma. So a janngi alif gooto e nder lewru suumaye, Allah ko winndanay ma ko baraaji 70. Jooni noon mo bee men si hewti yo fontu Qur'aan on, ndaara senngo gooto Qur'aan ko kalfe jel woni ton. So a inni alif laam miim, kalfe tati. Halfere ɓe ko 70 baraaji. Ɗen ɗon kalfe tati woni baraaji 210. Jooni noon baraaji hon gootum pet no fota hakkunde leydi ndin e kammu. Jooni noon, so a waawataa hoorugol ngol, a waawataa naafugol ngol, a maraa ko itta sadaka, a maraa ko ñammina ñaamete, awa ƴettu deftere Allah nden jannga. Ɗum no taron ko heɓude ɗum ɗo ka suumaye. Inna Allah ɓay a ɗalilan ko wiyetee kon cellal. Mi waawataa naafude, mi waawataa juulude. A ɗalilan ko wiyetee kon mbuuɗi. Mi waawataa okkorde ɓen ɗon. Kono inchallah, ɓay a okkori la wawgol janngugol, mi janngay deftere maa nden e nder lewru suumaye ndu, fii yo mi tawe ɓen ɓe bakkaatuuji muɗum yaafetee denndaangal mayru. Si ɗum non feƴƴii, ko honɗum kadi waɗataa ɗon? Janngugol ngol Qur'aana si feƴƴii, ko aljuluusu ba'da alfajri ila tulu'i alfajri, ila tulu'i shamsi, afwan. Piihoy ko goɗɗo wattanta hakkille muɗum. Si goɗɗo salminii subaka haa gasi, a jooɗike ɗon hiɗa jannga Qur'aan, maa hiɗa jantoo innde Allah, astaghfirullah, maa hiɗa juula Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗa waɗa ɗo wirdu maa on. Kono no haani wirdaade, ñande bee ñande ɗa haani heɓugol ko wirdotoɗaa. Yo no lutta ko honɗum wona e wirdeede? Jooɗagol waɗa astaghfirullah 100 fois, wata julɗo wuuruɗo, annduɗo wuuri maayata ronku ɗum e nder ñallal. Subhanallahi wa bihamdi, wata ronku ɗum 100 fois, laabi 100 e nder ñallal. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, ta ronku ɗum laabi 100 e nder ñallal. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ta ronku ɗum ɗo laabi 100 e nder ñallal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ɓurɗo raɓɓiɗude on. Ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Laabi 100. Ɗiɗo waɗana hoore ma ɗiɗo a wirdu, inna inchallah. Si mi salmini subaka, mi mara programme hay e huunde, mi jottoto ɗon, mi waɗa ɗiɗo ka be 100, 100. Ko ɓuri e fanɗude kon, haa naange ngen fuɗa. Si naange ngen fuɗi, ɓeyda ɗo yeru embere 15 minutes ma 30 minutes, immoɗa juula darɗe ɗiɗi ma darɗe nayi walluha o. Anndi ko baraaji honno heɓata? A wari mari baraaji o hajjuɗo, yilti waɗi umra, hara ɗo timmi no timmi no timmi dis. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam filliti ɗum ɗo laabi tati. Woodi woɓɓe ɗo hara Allah nde on naarɓe yo ɓe yahu Makka, kono a yahaari Makka koy, kono a heɓi baraaji yahuɗo Makka. Sabu ko joɗɗa ko hakkunde ka subaka salmina, ɗo yo naange ngen fuɗoy, ko juuti o ko 1 heure 30 minutes, haray lanni. Immoɗa mooɓa nden moƴƴere ɗon kadi yaada e muɗum. Tentinii non kadi ka nder lewru suumaye. Aron kay ɗum ɗo kadi, ka hara ko ɗaanagol tun e naatugol Facebook. Haray nafaali hay e huunde. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko wiyetee kon al itikaf, ufinagol. Si goɗɗo ufiniki, haray himo e nder dewal. Ufinagol ko wonugol ka nder juulirde, tentinii non balɗe 10 sakkitoro ɗen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe ufinotono balɗe 10 sakkitoro ɗen. Sonnaaɓe maɓɓe ɓen ufini, sahaabaaɓe ɓen kadi ufini, ufinori kamɓe e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo faati, ɓe ufini kadi ɓaawo faatagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wakkilo waɗa ɗum ɗon. Woodi woɓɓe ka sahara si ɓe hewtoyi ka suudu ko ɗaanagol tun ma ndaarugol télé, ndaarugol journal ji, jonna ɗon information ji ɗi maranaa ɗum dalil hay e huunde, winndane bakkaatu sabu ko hoori ko. Sabu ko woni e wowlude ko. Jooni non sahaabaaɓe ɓen kamɓe, ɓe hebbinayno neeɓugol ka nder juulirde, fii wata ɓe bonnu korka maɓɓe kan. Ɓay si hiɗa ka nder juulirde, a innude astaghfirullah, ɗa innude subhanallah, ɗa innude la ilaha illallah, ko ɗi wolta ton. Hiɗa janngude Qur'an. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo kala salligiiɗo ka muɗum, o ari ka juulirde, o juuli haa o gayni. Fodde himo jooɗi ka nder juulirde, salligi makko on bonaari, o lorraari goɗɗo, haray malaykaaɓe ɓen no du'anaade mo. Hiɓe wi'a, "Allahumma ighfir lahu," Allah men torike ma yaafo mo. "Allahumma arhamhu," Allah men torike ma yurme mo. "Allahumma tub alayhi," Allah men torike ma jaɓan mo. Fodde a lorraari goɗɗo, ma fodde salligi ma on bonaari hannde kadi. Wakkilo heɓa ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere jeenayaɓere nden. Mi yiltito e majje. Jooni a waawaari hoorugol ngol sabu nawnaare. A waawaari naafugol ngol sabu nawnaare. A maraa ittugol sadaka sabu a alaa. A waawataa kadi ñammingol ñaametee. A maraa. A waawataa kadi hontingol hoorugol ɓe sabu a waawataa. Kono non hiɗa waawi janngugol Qur'aana on kan. Si tawi a waawataa ɗum non kadi, hay si tawi ko juzu amma on gerde e lewru ndun fof, ñande bee ñande janngu mo, hay si tawi ko laabi 10. On ɗon waawɗaa. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Kono non hara hiɗa etaade kadi, fii no waawiraa juzu tabaara on. Si ko haa ɗo waawɗaa, hiɗa etaade kadi, fii no waawiraa juzu kadi sami Allah on. Fii honɗum buy ɗo ndaare fayɓe meɗen ko woni e wolde ɗo anglais. Ma yahon ka amen to nanon paykoy no wowla néerlandais. Ma immoɗon ɗo yahon Chine. Yi'on pullo Fuuta, jibinaaɗo Fuuta Jalo. Tawata ka maɓɓe hay oto hewtoyta ɗum. Hay vélo ko kara ham. Hay vélo hakkunde ka hoɗi ɗo ko hakkunde pelle guyanje. Ko nanata to wo ko hito innde kulle tun. On non o iwa ton o yaha haa Chine, Jakarta, o jooɗoyo ton Indonésie to. Hannde so o wowli chinois, mo waawi wowlude chinois ɓuri ko waawi wowlude pulaar. Onon no wakkili ka o wakkilaaki? O wakkilike. O no mari hakkil ka o mara hakkil? Wallahi mo mari. O si ronki janngugol Qur'an haray o sali. Haray o sali, wallahi. O sali few. Fii honɗum, ko honɗum waɗi so o waawi ka haala? Chinois taw, a yiyay to a jiɓoto annda si ko nii waɗirta, e say ko nii waɗirta. Kono kalfe ɗen fewti. Kono o wakkili ɗum non hannde kadi haa o wowlay ɗum. O ina, "E, jooni non menen tigi tigi on chinois no ɓuri pulal ngal." Subhanallah. O muyni goɗɗum. Fewndo yaata to ko fanni waɗi mari duuɓi 30 ma 40. Hannde o wowlay kan no ɓuri ka o muyni kan. Ko parce que o yii intérêt on e nder muɗum. A yeggiti noon deftere Allah nde. Ñande Allah darnoy ma yawmal qiyama o landi ma. Ene, mi addano deftere e ma, inna mi adduno. Ene, ko jelu annduɗa e Qur'an? Qur'an suratuji 114, 114 sura no toon. Ko jelu hunjiɗa, fuɗɗoɗa ŋaañagol ka feɗɗa. Suratuji 114, ko jelu wawɗa firugol, hara a annda. Hadis ɓuri guluuje, guluuje. Ko hadiseeji jelu marɗa ka hoore ma, hara ɗa hunjiɗi. Matnan wa sanadan. Hara fof no selli. Ko jelu marɗa, Allah landitoyto ma e ɗum wallahi. Anndite toon hadis on to, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yusala an arba." Min wo, an wo, min wonɗo wolde an jentiɗo fof, mo ɓe men Allah landitoyto e piiji nayi. O landoyto ma, ngurdam ma ɗam fof ko honno ɗam feƴƴiri. Sukayaagal ma ngal ko honno feƴƴiri. Jawdi ndi heɓuɗa kan kadi ko honno feƴƴiri. Ganndal ngal Allah jonnuno ma ngal kadi ko honno gollitirɗa ngal. Jooni noon ka jawdi ɗa, min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Ko honto ndi heɓi, ko honno ndi heɓori. Gaynon noon haa gasa. Haray gasaari taw. Ko honto kadi dépense oɗa ndi kadi. Jawle no mooɓeɗe ɗo ƴette naɓe iroye ka meɗen. Parce que ko iroygol. Payle ɗen haajaaka e fii mooɗon. Wonde investisude ɗo ka meɗon, mi waɗi duplex, miɗo jogiiɗa hectare ji 5, mi waɗi ɗum ɗaɗa, ɗum ma wona waɗa. No fii yoɓe to waɗana. Koy paykoy ɗo haaju maɓɓe ɗo e ɗum. Hay ƴettugol ɓe ɗo naɓa ka meɗen, c'est tout à fait problème. Ɓe faalaaka. Jooni noon ƴetta naɓa to wannaari hoore ma hay huunde. Ñande Allah landoyma, "Maza qaddamta li nafsik?" Ene ko ɗum ardanɗa hoore ma. Hiɗa mari duplex joyi Conakry. Kala quartier ji yeɗɗuɗi ɗin fappo alaa ka alaa suudu. Kono a maraa hay lekkol mum gootol ka diina janngete. Hay kuloyru wooturu a waɗanaa hoore ma. En mbaa woni neɗɗo guddo añanɗo hoore mum on no. Wallaahi. Ko moye meɗen habbi, ta habbo dey ɓeyngu ma, ma moodi ma, ma ɓiɗɗo ma, no waɗan ma sadaka ɓaawo ma. Haray a perdi. Ɓe piiray fii jawdi ma ndin taw ado a mayde. Wonaa fere kan sa maayi. Ko wiyetee marɗo hakkil ko jogiɗo e hoore goɗɗo. Ndaari fewndo marɓe feƴƴinɓe ka meɗen, ɓe fof ɗe renti, haray ɓe ka justice. Si goɗɗo ƴetti siinabiro mum, ƴetti baaba gooto mum, ƴetti neene gooto mum, ƴetti bappa mum, ƴetti baaba mum mawɗo, ƴetti kaaw mum, ƴetti yaay mum, naɓi sokoyi fii jawdi ndi o yannganaaki, ko an o annditata. Jooni noon, si ɗum no feƴƴi e hoore goɗɗo, an wattanii hakkil. En naɓa tun darna, ko fii avenir paykoy koy. Ko lanndaaɗo e meɗen ɗo, ko ɗum haɗi hooten paykoy koy, koye mawnaade. Koye il s'en fout de nous. Ɓe haajaaka e men koy. No anndi fii honno, en dogii ka tawɗen mawɓe meɗen ɗon. Enen ɓe tooliiɓe ɗo, no tawa e maɓɓe min. A dogii ɗon, a investisseur ɗon. No woodi woɓɓe e meɗen ɗo ɓe suusata yawgol hay Fuuta ka hoɗo maɓɓe. Ñande ɓen no toon, ɓe ñaama yon tigi. Kaari yawno toon, oto ngal ngal huɓɓaani. A yehi toon jooni a arti, kadi artuno affaire janni fof no bloqué no kadi. Yahata hannde kadi. Ko ɗum woni programme. Jooni noon a dogii ka mawɓe ma ɓen jibin ma ɗon. Ko honɗum watta ɓiɓɓe ma ɓen doga ka jibinɗaa ɓe ɗon? Ko ɗon. Hannde haajaaka fii ko ɗum fof, a leydi Fuuta to wonɓe toon ɓe yo kipu. Awa an kay ko darndaa kona kawri ko wonɓe toon ɓe yo kipu. Pay koye kamɓe kay ko ɗo ɓe kipata. Kama tudinu tudanu. Nde toɓɓere hannde wattande hakkille muɗum. A yii ɗo goɗɗo ko sonjoto hannde ɗo, ko fii yo heɓu meilleur avenir ka meɗen. Yahay mo ɓiƴii ɗo e juhum, ma himo ɓittii ɗo, ñaamataa ko yeɗɗi, ɓorotaa ko yeɗɗi, hay e huunde, ko henndaa o no mareede ɓisee, foti ko sonnaaɓe ɓen, foti ko duhiiɓe ɓen, darnugol ka meɗen. Jooni ko yaltani e système o, jooni Lagine on ton en darni en gayni, jooni ko Dakar kadi. Ko toon wona yaareede. Wallahi no woodi woɓɓe ɗo jooni ko Centrafrique, to Mozambique, Afrique du Sud, ko toon ɓe woni investisude. Jooni min yaaroto. Nafa ma honɗum? E nder kon ko waɗɗaa ɗon fof, ndaari ñande waaliɗaa, mayɗaa, ko honɗum sadaka on gokkun tawtoyey ma ka nder qabru ma? E nder tatiiji ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗin, "Iza mata al insanu inqata amaluhu illa min salah." Sa maayi yare fof darike, sina piiji tati. Sadaqatun jariya, hiɗa mari. Lekkol ka diina wona wolede fii mum, hiɗa mari duɗal. Lanndo hoore ma, ɓay ko a jeyi jawdi ndin. Ene, ko honɗum kay waɗanɗaa ɗa jasi ko loyru? Yimɓe no yarude. No woodi woɓɓe ɗo jooni hara hay forage mo ɓe waɗi on ka galle maɓɓe, hiɓe añani hay kawtal ngal, hay tufugol pompi mum, tufira kon hay tawi ka kuurɗo yaltana kawtal ngal, ɓe ƴoogire ka yaasi, fii hay wata ɓe naatu ka nder kuurɗo hara hay ɗum ɓe waɗaani. Tawi ay ngañanaani. Ndiyan ɗan ko Allah jeyi ɗan. Jasuɗaa o hokku ma feere ɗan, ɗan yalti hannde kadi. Won waɗi sentana jeyaaɓe Allah ɓen. Kono ɗum annato. Hay huunde lannataa ɗan, ɓay na woni ɗum annaani. Si tawi ko lappuɗo panneau wi hannde kadi, hay yaltingol ampoule wootere, jalbina ɓaawo kuuro, ma pooɗa fiiluwol, naɓana kawtal ngal, hara hay ɗum himo sali. Subhanallah. A ñani hoore ma. Allah le lannitoyto ma, sa jooɗike tun an tun a calculi, a waalike ka dankumma. Sonnaajo yo wonu sera, an kadi wona sera. Ɗannina yi'a nden niwre ɗon ka chambre ma. Anndaa nde niwre qabru no hulɓini ɓuri ɗum ɗon. Ñande wallinaɗaa ɗon, ko honɗum waaway ma jalbinande ka nder qabru ma ɗon? Ko sadakaaji ɗi ittaynoɗaa, ko ɗiggannoɗaa neene e baaba, ko juulaynoɗaa jemma, ko seppaynoɗaa yahaa ka jaami'u, ko ɗi jalbinay ma ton. Si tawi ɗon ɗi ɗon fof walaa, haray perdi. Zalika huwa al-khusranul mubin. Paykoy koy yaa yeeya galleeji ɗi, nganndaa, baaba naɓuno investisi ɗum ton, ɗum ko gaspillage ni ɗum, ɓe yeeyoya ɗi Lagine ton fof, ɓe immo ɓe arta ɓe jooɗoo ɗon. Lannditoreɗaa kadi fii maɓɓe ka nder qabru ma kadi. Wallahi a lannditorte, mi lannditorte kadi. Ko an woni sabu ɓe woodeede e hoore o aduna. Si tawi ko addaaɓe ɗo, ko an woni sabu yo ɓe aru ɗo. Ɓe arii ɗo, Allah lannditoyde mo fii. Ndaari hadiis on ko wi, "Kullukum", on fof mooɗon. Gooto e meɗen yaltaa ɗo. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Jooni noon ndaara tawa kon ko wonɗaa investissde to galleeji e parcelle ji e otooji, naɓa toon, mara toon. So a lanndike ɗo jooni Alhaji Yaasin en ɗo jooni ko honno wona yoɓireede ka juulirde ɗo fii fayɓe e janngo, a tawi ko catastrophe. Taa no hulɓini. Si ɓe ini ɗo jooni lewru bee lewru yo paykun no yoɓu ɗo 50 pound ma 100 pound ɗo. Yee, a ɗum noon no satti. Fii janngugol tun, ɗum ko tun. Subhanallah. Imaamul Bukhari o wi Irak, o seppi haa o hewto e Égypte. Ka yaarete lewru fii janngoygol hadiis gooto pet. Hadiis on kadi himo hunjii mo. Kono o faala sago makko nde mo winnda mo, hara ko e juuɗe, nanɗo e juuɗe sahaabaajo woni ko o winndi mo. O immi o yahi haa o hewtoyi, o tawi naa ko naɓi mo kon o tawi. O tawi o ari hino mawɗo on, ko o mawɗo tigi hunjii hadiis on. O tawi mo ka dingira. O inni, "Ene Cheikh, miɗo ari haa ka mooɗon, haray mino nani fii hadis kaarijo hiɗon jogi." Ɓe inni ko non woni. Ɓe inni, "O habbo ɗo haa mi yaha mi nanga ngelooba ma, mi ara mahi mi janna ma mo." Mawɗo on o ƴetti ko wiyetee kon suynirgal. O suyniri ni hannde kadi ngelooba man o nangi ma. Imaamul Bukhari yurni ka nder suynirgal tawi hay huunde alaa ton. O ɗaynu mummunte hunkun fii no o nangira ko. Imaamul Bukhari inni, "Subhanallah. E ma mi perdini ndu yaadu an honno?" Mo amaari fenangol kullum on amata fenugol e hoore Nelaaɗo. O hooti o ƴettaali hadis on fof o hootiri non. Hadis on tawi mo selli le. Jooni non goɗɗo seppi lewru fii hadis gooto. Sa yoɓi 50 pound, wa bi rabbil Kaaba. Fii yo paykum ma janne hadis gooto, khayrukum, ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, man ta'allama al-Qur'an, ko on jannguɗo Qur'an haa faami, wa allamahu, o janni goɗɗo. Haray wa bi rabbil Kaaba ko an gañi, na karamokoojo on gañi. O yaltay ɗo jooni karamokoojo mo yaha o soodoyta goɗɗum o ñaamani lanni. Paykun kun non, ko ila yawmil qiyama. O anndi ko ɓuri moƴƴude ko jannguɗo Qur'an. Kono hara ɗum ɗon hino sattan ma ittugol finance mbuuɗi ɗuuɗuɗi. Fii yo paykun ma kun janngu diina. Kono non ayna yo Allah fewnan en fayɓe meɗen ɓe. La budda min ittikhazil asbab. Ɓe ƴetta taw précaution ji ɗin, sartiji ɗin taw toroɗoɗa non, non Allah hannde kadi. Goɗɗo nde no inna yo Allah okkoran ɓiɗɗo. Mi torki Allah okkoran ɓiɗɗo, o yahay o jomba taw o wonda e sonnaajo makko, o si neeɓi so toro non. Kono mo mara ɓe gonno ina taw yo Allah okkoran ɓiɗɗo. A yiyay ɗo neeniraawo, neeniraawo meɗen yo ɓe yaafo moƴƴa ko tedduɓe e meɗen. Neeniraawo no waawi soodude jooni chambre makko on tun, danki kin e coiffeuse on kun e armoire on, 5000 pound, 3000 pound, 4000 pound. Hara himo welti. Inni o yo ittu 1000 euro hitaande fof fii yo paykun kun janngu. Darngal daroto nde ñande sa landike mo. Subhanallah. E hille ɓe ɓiɓɓe si ɓe nafi ɓe barki ko mo ɓe addoto nafude. Ko nenejo si 100 pound waalike ɗo jooni yo paykun sendu hakkunde nene e baaba. Baabaajo ko jeyi ko 25. Ko ummu ka, ummu ka, ummu ka, summa no wonno. Aboka. Kono ko ɓen makko kipa, ɓe haajaaka, ko ɗum ɗo tun. 80% karamokooɓe ɓe nanɗen innde muɗum ɓen fof no lolli ko yumma maɓɓe hunjini ɓe Qur'an. Mi innata o 80% ko yumma maɓɓe hunjini ɓe Qur'an. Alummu madrasa, nenejo ko lekkol. Si o moƴƴi tun, wallahi haray moƴƴi. Haray fof lanni. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o fewtin en financugol, hara ko fii ka diina Allah. Si yimɓe woni e nokkuure, e nokkuure, ɓe moko baaɓe 100, ɓe ronki ka Allah rewe ɗon, haray ɓe sali. Sa moɓindiri ɓen ɓe 100 ɗon, a taway 50 ɓen fof mo be maɓɓe no mari suudu ka meɗen. E Allah, ya Rabbi. Suudu ndu tawoyta laakara ndu lannata ndu, e suudu ndu accuɗa ndu honɗum ɓuran ma. Jawdi ndi yimɓe ɓe ronata, waɗa ko wiyata kalala, rona jala e hoore mum. Ayi o, hari o hokkatano. Perdi o maayi jooni. Ɓe sennani haa ɓe gayna, ɓe jala e hoore ɗum non kay. Ɓe wullinkino ma balɗe ɗiɗi, ko wullinkina ko wabi Rabbil Kaaba. Yo yaw tun jooni, hari ɓe maapike min. Ɓe sennani hannde kadi. Ko ɗum gooto karmokoojo ƴoƴunooɗo. Hari mo joginoo suudu wooturu yeɗɗundu, no ɓe addiri non. Ɓiɓɓe ɓen ɓay o nawni, e ɓe rew ɓeynguuli makko ɗin, ɓe piiri fii suudu ndun taw o maayaali. O inni, on piiri fii suudu ko mi mari kon maayaali. Mi anndaa si maayi kono o wartindiray. O inni kono si Allah jaɓi mi yaada e mayru. Inni, baaba non feeti jooni koy. Hannde goɗɗo no yaada e suudu laakara. O inni mi yeeti yo, wa bi Rabbil Kaaba mi yaada e mayru. Ɓay ko ɗum ɗo wonata ɓaawo am. Mi accata ko bakkaatu tawoytoylam ɓa yeeso am. L'islam no inni ya accan ɓeynguure ma nden. Kono non ko so tawi bone watta ɓaawo muɗum. Kuma paykun warano kun ka Suratul Kahfi to. Kana abu saliha. Allah ko innanno annabi Sey Khudar yo warir ku. Ko fi wata waɗan ben makko problème, ahri ben makko no moƴƴi. O mawɗo ɗo non ko honno o waɗi? O ƴetti suudu non o waɗi ko wiyetee ko waquf. O yahi o yiidi e hoore ɓe ndiyam, o inni ndu suudu ɗo. Ñande mi maayi o, kala luwaye ko woni e yaltude ndu ɗo waɗane miskinɓe Allah ɓen. Si ɓeynguure ɓen nden tawoyaama e muɗum, hay ƴette jonno ɓe yeru ko ɓe ñaama. Kono haray kala ko yalti ɗo senndataake few, haray mi waɗani ndu ɗo Allah. Ɓe siiñi kaydiiji ɗi fof, ɓe wallini. Mawɗo on waali maayi. Ɓe fuɗɗi piirude tun hannde kadi laamu ngun aroyini hino ɗo ko ɓen mo siiñunoo ko. O yaadi e mayru ka, o yaadaali e mayru? O yaadi e mayru. Jooni noon si tawi ko sifa ɓee ɗo accuɗaa. Kono ina da jooni ma. Ko ɓuri sattude ɗo kon fof ndaare ndeɗa feƴƴa contrôle ji ɗin ɗo. Ko mi arata ɗo mi ari garde mi ɗiɗa, mi lanndano ɗon lanndal haa mi sikki darngal darike. On ɗo woni kamo, hono inneteɗa, ko nde tuma heɓata, ko ɗum ɗo ma naɓude londo, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe lando ma, ɗum ɗo ko bani Adama e bani Adama. Mo be men no miijiti jawdi millionji ko jogiɗa, ko soɗɗa leyɗe e ɗumaji. Ɗiɗo fof Allah landiroyte ma mbuuɗu mbuuɗu. Ko honto ndu heɓi? Est-ce que hara ko ko heɓi ɗo fof koye ko dagi? O ɓeyo lando hoore mum. Ɓay pellet ñande goole a waaloto e dankum mayde. Si goɗɗo nawni ɗo, o yehi ɗo labtani ha o hewti. Visite on feni ko ha e 20 heures yoni fof arti hande kadi ka suudu. Waaloɗa taw sa hewti taw ɓe itti dolokaji ɗi fof taw ɓe ɓornima doloku. Ko ɗum holli teppere wotere wi aduna nde tippoyi laaka, hiɗa pasi ɗon hande kadi. Ko ɗon wonɗa woni ɗo. Calculi non ɗon no waalorta ɗon taw. Si on tigi anditi ɗum, on tigi waɗa e doyi. A ardinanay hoore ma ko moƴƴi ko adi a ardinede. Ɓay pellet mankata. Ñande ko pellet a ardinte. Ñande ko Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe nodduno sahabaɓe, tawi ɓe faalaɓe hollugol ko wiyete kon darngal. Ko honno feƴƴiroyta? Ɓe ni mo ɓe ƴettoy kala ko mari ka suudu muɗum fof, tawoya ɓe ka hollande. Ɓaawo Madina. Aba Zarri o naati ka suudu makko, o ƴetti tabi hun ka o juulata. O ƴetti jatalu hun o salli gorta. O ƴetti miran hun kun o ñaamata. O ƴetti hande kadi ɗuma, disare nde o wanoto nden si ɓuuɓi. O ƴetti ɗum ɗo o palliti o daroyi. Woɓɓe ka subaka salminano hino moɓude kañum e ɓeygure muɗum ha futuro heewi tawi ɓe gaynaari adude. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki darngal ngal kadi ko waywa ni kadi. Kono bagage ma on ɗuɗori o tongoroyɗa ka duwan. Si goɗɗo fokkiti voyage gol ɗo joni ko bagage am men pette jogiɗa. Goɗɗo no jogii ɗo valise aji hakkunde nebbe e di'e. Ko haani feƴƴude, ko haana feƴƴugol. Ko moye mo aɗa toon feƴƴude ka contrôle. An jogiiɗo simple hun ko. Golleeji ɗin kadi ko wano wani. Jooni noon hiɗen mooɓude golleeji ko tawata pellet hasboore majji wallahi jokka en. En alaa mooɓude golleeji ko tawata pellet en tawoya e janngo. O hadis ɗo, si neɗɗo on maayi ko piiji tati, haray fof dari sina piiji tati, ñande ɓe haani miijitaade fii ɗiɗo. Enen mi accanii ɗiɗo hoore am. Wi alhamdu wa shukru lillah, ɓeyda. Enen mi mara hay huunde ko mi accani hoore am si mi maayi. Inna ilande ma hannde, inchallah, mi wakkinoto mi accana hoore am. Si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɓuri moƴƴude kay ko watte kon fof e lewru suuma e gonɗum, ko waɗoygol umra. Umratun fi Ramadan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Umratun fi Ramadan ka hajjatun ma'i." Kala waɗɗo umra e nder lewru suuma e, baraaji makko wonno fota wa on hajjiduɗo e maɓɓe. Hiɗa mari mbuuɗi ɗin, alaa ka goɗɗo laaɓoyta e bakka to ɓuri yawgol Makka. Si ko hajjoygol ngol, "Man hajja falam yarfus walam yafsuq, kharaja min zunubihi ka yawmi waladathu ummu." Sa hajjoy hara ko fii Allah, na fii ya inni hajja, ma ya fii inni alhajji, ko li wajhillah. A laaɓiri e bakkaatu wona ñande yumma ma jibin ma. Ɓe maaki e hadis ko, "Alhajjul mabrur, laysa lahu jazaa'un illa aljanna." Subhanallah, har ɗa mari jawdi. Allah landitoyto gooto kala e meɗen. Darnuɗo suudu ka meɗen. Suudu darnitaaki ka meɗen ɓuri 10 000, 20 000, 30 000. Ka ɓuri e hoyde toon. Sina ɗum no ko joggu sobas ma on toon. O landitoyto ma yawmal qiyamati ko honɗum darnanɗa suudu a hajjoyaani. Wa bi rabbil Kaaba. Goɗɗo maayata ɗo o landoye ko honɗum hanno o darna suudu. Sa maayi ko landoyteɗa ko fii honɗum a heɓi jawdi a hajjoyaani. Hajju on ko honɗum Allah inni, "Walillahi ala nnasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila." An noon a heɓi feere, kaydir ni hino woodi, cellal ngal hino woodi, sécurité o hino woodi, moyen financier o fof hino woodi. Ko honɗum haɗi yaha tottoya farilla hajju on? Ka ko ya innu Allah taw fewɗo taw ko mi pay ko miɗo waɗde ko boni taw. Ko tuma mi acci waɗugol ko boni o, on say noon mi hajjoya. Ko ɗum woni mafhumu o. Ko ɓuri e sellude kon, en fof ɗen mari on problème. Goɗɗo so heɓi jawdi, na yumma makko, na baaba en makko hajju waɗɗi. Ko an heɓuɗo jawdi ni woni ko hajju on waɗɗi. Ko an sa hajjoyaari lannditoyeɗa. Ko ɗum naadi e hajjinoygol goɗɗo mo heɓaari jawdi, an heɓuɗo jawdi on hajjoyaari. Kono hino ita ɗum Allah. Allah hino annduno ɓen ɗo hino ɗon o jonnaare ɓe jawdi ni. Himo anndi a hiɗaango jonnima, hannu haɗi yaha. Hannu haɗi yaha. O lannditoytoma ɗum. Jooni noon umra sa waɗi mo e nder lewru suumaye, ɗa mari baraaji hajjiduɗo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko wonɓe hajjidino e Nelaaɗo? Ko Abubakar, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Aisha, Khadija, Fatima. Ko ɓee ɗo hajjidino e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Afwan, hari nene Khadija kañum fatike. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko nde wotere ɓe hajji, wiyete kon Hajjatul Wada. Ɓe waɗi noon umra, filla e jogol laabi joyi ma laabi jeego. Jooni noon an kadi yetto hay nde o heɓa nde wotere. Har na moɓinirgol tun soodaɗa, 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 soodaɗa. O anndi geeto, mi nanayno mo yewta yewtere, ko kirɗinayɗo. Kono so a calculini hara hinde jogii lasli. O ina wo ñaamugol waltina, wo ɗum ko yawre iya jara ilu ɗum. Par ce que a mara garantie sa weete. Kono ko ɗum ɗo mi watta janngo, ɗum ɗo mi watta janngo, ɗum ɗo mi watta janngo. Hiɗa anndi janngo tawete. Ko ɓe innunoo ɗum wo si kiikiiɗe tawiima, ya gollir kiikiiɗe wo si tawi bimbi tawataama. Si bimbi tawiima, ya gollir bimbi wo si tawi kiikiiɗe tawataama. Kun fi dunya ka annaka gharib aw abiri sabil. Ka, wa kana Abdullah ibn Umar yaqul, "Iza amsayta fala tantaziri sabah, wa iza asbahta fala tantaziri al-masa." Enen noon hinaa ɗum ɗon. A yi'ay ɗo goɗɗo waɗɗo programme ɗo fii hitaande nden fop haa to. Goɗɗo nden nde Allah no ƴettita mo wo ka programme ji maa ɗin ɓuri heewde ɗon. Hara emploi du temps maa on no heewi taf programme ji. Ko fewndo ɗon mayde nden arata. Fii honɗum? O inni mayde nden ko arayde ko baghta, ko e juhal. No tawaa kadi e maandeeji darngal tosooki ɗin kadi, mawtul faja'a. Maygol har ko yanugol leydi. Ƴee, hanki hari ko menen e Oustaz Abdallah Bruxelles jooɗodi lisɗo. Janngo heen ɗo ɗon ɗo ñande o ngari, yo ka réseaux sociaux ɓe winndi e hoore an ɗo RIP. Ƴee, Allahu akbar. Hanki fof ɓe wowla ɗo. Ɗum haanaa jugugol. Fii honɗum? Mo bee meɗen no habbii koɗo, a anndaa ko honde tuma koɗo on arata. Kono mo bee meɗen no gomɗini wondema pellet, o aray. Jooni non wata o juhe hannde kay ko yaa heblo. Ko ɗum si Seydina Ali nde ɓe lanndanoo ko honɗum woni taqwa, kulol Allah, ko piiji nayi ɓe addunoo. No tawaa e ɗin ɗon al isti'dadu li yawmi rahim. Heblanagol ko honde tuma maayata. Ñande bee ɗa heblii tun, hara si nde arii nde juhataama. Sa naatii juulugol ka nder waktu ma, hara ɗa juuli nde wasay ko julde ma sakkitoro nde. Ko ɗum Nelaaɗo innayno, sallu honno? Salata muwaddi. Juulee julde waynitorde. Si hakkee ko moƴƴintaande, hara sa sujjii ka leydi, a torii Allah, yo Allah ƴettiti ka sujjuɗaa ɗon. Ko ɗum haani. Kono mi waɗay ɗo programme min haa heewa, miɗo mari ɗum ɗo, mari ɗum ɗo, mari ɗum ɗo. Non, y a pas de problème. Problème alaa, kono yaa heblo kala ko hewtuɗaa ɗon, gollal ngal golliraa ngal, wasay ko ngal ɗo woni sakkitiingal ngal. Si tawi ɗum ɗon feƴƴii, toɓɓere hikkiinde ɗon won, taharri Laylatul Qadr. O anndi jooni en waɗii ɗo toɓɓe 11. Jooni noon sifa menen, tawata feere alaa ɗuma, a yo men ɗaɓɓitu jooni Laylatul Qadr. Ko innunoɗen ɗaɓɓutugol Laylatul Qadr, ya fuɗɗo jogande ma ñande goo suumayee. Si tawi ɗum ɗo waɗane waɗane fof, artu ka ɓurɗaa ɗo ɓe maaki ɗon, 21, 23, 25, 27, 29. Ñalaaɗe fuujuɗe ɗen ka balɗe 10 sakkitore. A wakkilo ɗen non o moy, ɓay haray ko to woni. Tori Allah yo Allah hokku en jemma ɗaɓɓa ɗon. Si goɗɗo non anndino valeur Laylatul Qadri, ila ñande suumayee ari a ɗaɓɓayno Laylatul Qadri. Jemma hun gootun daɓɓun, jooni ma ka geeƴe salmina, haa subaka salminoye. Ko salaamun hiya hatta matla'il fajr. Sa ƴetti kun tan hun non fof ɓura leereeji 10. Kono neɗɗo on foofana ɗi leereeji ɗon 10 wurnitugol ɗi waɗugol dewal e majji. Sa heɓii non dewal e ɗin ɗon, Allah jaɓaniima, wo hiɗa ɓuri ko khayrun min alfi shahr. Goɗɗo rewa Allah e nder duuɓi 83, 83 ans, himo rewde Allah, an rewa Allah e nder on jemma ɗon, wo hara hiɗa ɓuri mo ka Allah. E musiɓɓe, si kun hewtii tawiima, ɗum hewtii tawiima haanaano fijugol. Karamokooɓe salafu salih ridwanullahi alayhi, kamɓe lebbi jeego haray ɓe ɓanti juuɗe ɓe toraade Allah yo Allah tawnu ɓe suumayee. Lebbi jeego. Ko ɓe maapi ko yo suumayee taw ɓe tun. Ko lutti kon ɓe waɗay, ɓe waɗay dewal. Ndaaree aaden gooto tippi Qur'an laabi 60. O ko honɗum faalaa? Ko aljanna. An kadi faalaaɗo aljanna, ronka Qur'aana lewru ndun fof hay nde wootere. Ɗum ɗo haray woni jaasuɗo. Imaamu Shafi'i, malgré ko waɗani mofte ɗen kon fof, yewɗo haa sinci mazhab, kono si hewtiino programme fof o darnayno ko Qur'an, o inni ko lewru Qur'an nde. Ramadan shahrul Qur'an, ko yo jannge. Qissa gooto ari selluɗo, Imaamu Ahmad bun Hanbal, rahmatullahi alayh, o hoyɗuno Allah nde laabi 99. No wonno karamokooɓe goo, si ɓe lanndanooma lannde goo, ɓe inni, "Accu haa janngo mi yeetoto ma." Jemma gooto feƴƴataa sinaa hara ɓe yi'ay Nelaaɗo e ɗoyngol, sallallahu alayhi wa sallam. Kala yi'uɗo Nelaaɗo e ɗoyngol, o yi'oyay ɓe yawmal qiyaama. Lanndo Nelaaɗo. Oɗo non ɓay o hoyɗi Allah laabi 99. Ka timmata ɗon 100, o inni so hoytii Allah, o lanndoto Allah golle ɗen fof ko honɗum Allah ɓuri yiɗude. Ɓay o hoytoyi, o lanndi subhanahu wa ta'ala, Allah inni mo ko mi ɓuri yiɗde fof ko jiyaaɗo on no fonti Qur'aana himo jannga. Fonta Qur'aana on hiɗa jannga, ko ɗum Allah ɓuri yiɗde. Ndaaren nde yewtere on e ndaaren hadiis on, "Khayrukum ko man ta'allama al-Qur'aana wa 'allama." Ko dalil on ni. Imaamu Ahmad bun lanndi, ene hara mi waawi firo ko ka hay so waawataa firo. Wo o waawi firo, o waawataa firo, hiɗa janngude Qur'aan. Ɓe inni o, "Man arada an yukallima Allah, la, man arada an yukallimahu Allah." Kala faalaaɗo yo Allah yewte, hara ko Allah woni e yewtude, mo téléphonande ma ɗo yewtude, faqra il Qur'an. Janngu Qur'an. Fodde hiɗa janngude Qur'an, ko an e Allah woni e yewtude. Allah himo daalude, an hiɗa jenti. Sa faalaama noon wowlude yo Allah jento ma, fa alayka bis salah. Naatu ka julde. Fodde hiɗa juulude kadi, anndu ko Allah no jenti ma kadi. Ndaare ko janngetee kon, ƴetto Faatiha on fof. Wakkiloɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe, kun aduna hun ko seeɗa ni. Si ɗum ɗon feƴƴi, no tawa kadi e moƴƴereeji ko waɗetee kon e nder ndu lewru suumaye, al iktharu min az-zikri wad du'a'i wal istighfar. En fuɗɗoriino ma ɗo jantagol innde Allah buy, wirdon. Sa naatu ka noppi ma wirdu moƴƴa, alaa, wirdu no moƴƴi. Ko wirdetee ko, ko honno wonɗaa wirdaade? Kono wirdagol no moƴƴi, janngol Qur'aana ko wirde. Inna mi waɗanii hoore am wirdu, ñannde bee ñannde mi jannga juzu gooto. Ɗum ɗon ko wirdu non. Mi waɗanii hoore am, mi farlii e hoore am ɗum ɗon. Tenen e alkamisa fof, inchallah, fodde miɗo mari cellal, mi hooray. Ayyaamul biidi, 13, 14, 15 kala lewru, mi hooray. Waɗanaa ɗum ɗon hoore ma, farlaa ɗum ɗon hoore ma. Abdullahi ibnu Umar, ñannde goo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ndaarno haa ɓeyni wo ni'mar rajul. Abdullahi ibnu Umar, moƴƴi o gorko, o ko aden gorko. O haaniino hara himo naafayno jemma. Tawi kanka ko ɗum ɗon mankani mo. Abdullahi o inni wo ila nden ñannde haa o faati, haa hannde o accitaali naafugol jemma. Naafugol jemma, si julɗo no annduno ko woni baraaji e naafugol jemma, wo sharaful mu'min ko qiyamuhu bil layl, wa izzuhu ko istighna'uhu anin nasi. Siɗa faala teddungal, a gundoda e Allah jemma. Siɗa faala kadi teddungal mawnugal, a nefinoto e ko woni e juuɗe yimɓe ɓen kon. Ta wonu himmanɗo ko woni e juuɗe goɗɗo. Himman ko woni kon e juuɗe Allahu subhanahu wa ta'ala. Hebbingol kon azzikr wa du'a e toragol. Neɗɗo hooruɗo du'a mum ko jaaboto. Suumaye noon, jemma e ñalorma on fof hara hino fota. Gollal gootal waɗangal e nder lewru suumaye ko laabi 70. Si tawi noon naaka suumaye ko 10. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere ado sakkitora nden, al iksaru min al istighfar. Hebbintoragol Allah yo Allah yaafo ma. Allahumma ighfir li, astaghfirullah wa atubu ilayh. Rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Ma ɗum jannga sayyidul istighfar on, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ɗum ɗo no tawa ko hebbinta waɗugol ngol e nder lewru suumaye. Wa akhiran, ko sakkitorɗen ko silatul arham, ko jokkugol enɗam. Jokkugol enɗam. Mawɓe men yo Allah yaafo ɓe, wallahi ɓe wakkilino. Dari si suumaye hewti ni, ngol laɓinirangol sunna kadi, ɗum ko baraaji buyno. Wota ronkan karamoko ma, yumma ma, baaba en ma, esiraaɓe ma, tedduɓe ma ɓe, karamoko ɓe yeɗɗuɓe en sunna kadi. Toroɗa du'a. Ɗum ko teddondirgol non. Kawte ma ɗen fuu, gooto ronka ko ñaama. Anni yo kunno hino mi neldi on ɗo sunna kadi, sabu teddugol lewru ndu. Hawnaaki no gasa e nder ko naɓuɗaa kon pake hun tamaro ɓe ƴetta wootere ɓe taƴira. Aray a huntini hooruɗo. Kono wata ronku waɗugol ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kana ajwad. Alaa okkaynooɗo, ittaynooɗo sadaka ɓuri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓurnoo kon fof tentinino kadi ka nder lewru suumaye kadi. Hiɓe ɓurnoo henndu wondu e wifude ko innetee kon ni si tawi on no nduluuru. Hakke ko ɓe ittaynoo sadaka. Wakkilo ɗum ɗon kadi, kawtal ngal kadi, jokka enɗan nan, yaayiraaɓe, bappiraaɓe, kaawiraaɓe. Tentinii noon enen ɓe Guinéen ɓe hikka, wonɓe yaasi. Ndaaree hikka lewru suumaye aray plein mois de mars ka meɗen la Guinée. Annditen noon la Guinée, hay si tawii na suumaye mois de mars ko honno fewndorɗen? Hakkunde nduggu, e naange, e nguli, e sonjaaji. Goɗɗo no wakkiloo kadi hoora e hoore ɗum ɗon. An hiɗa mari, ronka huntingol on ɗon. Haray a faalaaka aljanna. Sa walli on o heɓi sukkar, on o heɓi coggu mboyri, o heɓi maaro hal seeɗa, ko watta ɗon seeɗa ko soodata ko jillindira ɗum ɗon. Si on duwani kam wallahi jaaboto. Khayru nnasi anfa'uhum linnas. Ko ɓuri moƴƴude yimɓe ɓen fof, ko ɓuri nafde yimɓe. Man kana fi hajati akhihi, kana Allahu fi hajati. Sa woni tun e haaju yi musiɓɓe ma ɓen, Allah kadi wona e haaju ma on kadi. Mi darnira yewtere an nden honno, yo Allah dandu gooto e meɗen suumaye arde hara hiɗa taƴondiri e goɗɗo. Ta taƴondir e goɗɗo. No tawa eɓe yaafataake ɓen tenen e alkamisa yimɓe ɗiɗo taƴondirɓe. Jooni noon fii oo ɗoo ta ɗum perti moƴƴere nden. Allah faalaaka korka ma an e goɗɗo hiɗon taƴondiri, on tuggindirta gooto e mo ndaarata yiya. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, sellanta julɗo ka o taƴo julɗo, ɓe fotta mo be maɓɓe ɗurora ga. Ko mo ɓuri moƴƴude, ko on ari ɗo wiide mo, "Assalamu alaikum." Si tawi min Alaji Yasin ɗo jooni min haɓi ɗo. Tawi noon laamu ngu inna mon jooni, an Abdallah, sa heɓi courage, a yini ɓe, "Assalamu alaikum," ɗa mari 1000 euros. Si ɓe salmitike, mo be mon 500, 500. Nde miɗo ara haray sagan ko on ɗum, wota ɓe salmito. Parce que mi yaada e 1000 pound on fof hannde kadi. Jooni noon, yimɓe ɗiɗo si ɓe salmodiri ni hannde kadi, ɓe mari baraji 100. Nde ɓe juuɗe maɓɓe ɗen no seeda ni, haray bakkatuji maɓɓe ɗin fof ko yaafaama. Jooni noon ta toŋan hoore ma ɗum ɗo sabu innugol tun min, ko wi ko men naɓay haa men ɓaaroya. Ɓaaro ngon ɗum, haa ɓaaroya ɗon ka gaburuuji. Hay huunde alaa ka ɓaaroyto ɗon sina ka gaburuuji. Jooni noon ya yewta o, ya Allah ɗa taƴi musiɗɗo ma julɗo e hoore ko alana wonana. Fii ko wiyetee kun orgueil, tuunugol tun balaaje. O sikkuno hii, kono men naɓuno haa ɗo. An tippito. "Man tawada'a lillah, wallahi rafa'ahu Allah." Sa tippitorike fii Allah tun, Allah ɓantay fii ma. Ndaare hay neɗɗo mo wona julɗo ko waɗi, Nelson Mandela. Goɗɗo soka mo duuɓi 27, 27 ans ma 28 ans, no soki mo. O yalta haa gayna, laamu o leydi ndin kadi, mo faala o nanngayno oya wara, ma o soka mo. Premier plat makko on ka palais présidentiel, ko on o invité ɓe ñaamito. Oɗo na julɗo waɗi ɗum. Ndaare khayru khalqillah, ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngo fof, ɗum ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Arabu ɓen, siɓɓe makko ɓen, enɗam makko ɗan no ɓe yaltiniri mo Makka. Ko doguɗo, ɓe faalaaɓe mo warde. O yehi Madina haa o heɓoyi doole, ɓay o artoyi hannde kadi, o mooɓindiri fop ka suudu Kaaba. Si mo faalaa o hirsay fof, o kuntita fof, kala ko faalaa watta ɓe. O inni, "Maza tazunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm?" Kono sikkuɗon min kadi mi watta e on hannde. Ko ɓe maɓɓe diwni ka jooɗi ɗon hannde kadi. Inni, "Akhun karim wa ibnu akhin karim." An ko a tedduɗo, ɓii tedduɗo. Nelan maaki, "Fazhabu fa antum tulaqa." Yahe, min mi yaafike on, en fotata. An kadi suumaye hewti, noddu mo taƴondirɗa on. Inna vraiment en taƴondirino. No satti an haa ko waɗɗa lan ko. Miɗo deesiduno pellet en tuggindirta. Kono sabu teddungol ndu lewru, mi faalaka ndu yaha. Mi annda si suumaye aroowo tawtoyay lan. Wallahi mi torike ma, kala min ko waɗɗa lan ko mi yaafike, mi torike ma an kadi yaafano lan. Sa anndi baraaji ko heɓoyta ɗon ko yawmal qiyama, ay nayno yimɓe ɓen fof taƴoma jokkoɗa ɓe. Mi darnira hadis on fii ɗum ɗo, "Man kazama ghaizan," kala moɗuɗo tikkere, "wa huwa qadirun ala an yunfiza," hara wawno yottaade, "da'ahu Allahu yawmal qiyama," Allah noddoyde yawmal qiyama, hara tageefo ngo fof no dari, "ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyirahu Allahu min al huril ayni ma sha'a." Ndaar ɗo hurul ayni on, kala ko jogiɗa ko faalɗa ɗo, ƴettu yaada e muɗum. Sabu ko muññinoɗa kon, tukkuɗa o mo taƴondirɗa ɗo, hay si tawino ko kanko bonnuma. Woɓɓe non innay mi hiwrike mo, o jaabitaake, hiwro mo kadi. Ina mari baraaji wulwure. O jaabitaake, hiwro mo kadi, noddu mo kadi, neldu mo kadi. Laɓɓin ɓernde ma nden, inna min mi yaafike mo. Allah mi torike ma ko waɗi lan ko, Allah mi torike ma ta nanngitore mo ɗum ɗo yawmal qiyama. "Laysa shadidu bi sur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al ghadab." Laataaki ko wiyetee doole, jogii jon doole, piyeyɗo kala mo hendi. Ko woni jon doole ko on wawɗo jogitaade hoore muuɗum saanga o haani e sehitinde. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, ko mi yewti ɗo, kala ko yaadi e deftere Allah, yo Allah nani on, faamina on, arsuka wawgo gollitirgol. Kala ko mi woni ɗo e lundi bindi, wata Allah nani, wata o faami on, yo Allah yaafo lan, haray ko seytaane woni ko dongiri lan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Machallah. Allahu akbar. Inchallah. Yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en jarnimo, en weltike moƴƴi, en wewli sabu seenagol, Oustaz Abdallah en ɗo. Allah newnani ɓe, ɓe maakani en ɗum buy, jama on kadi jentike. En weltanike jama on, ko ɓe jenti on. En alaa waɗde comment ɗo buy, eɗen anndi no ga woɓɓe nanata haala men kam. En firtinay ɓe seeɗa haa wona half past. Darne en alam sara on, on tuma yahen e question and answer ji ɗin, inchallah. Ara ɓe memi ɗo toɓɓe buy, ɓe waajike en moƴƴi. Etoɗen, gollitiren ɓe wo ko wawɗen no ɓe maakiri ɗon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala salam e baraaji. Jazakumullah. En jonde Cheikh Mahamoudou en ɗo, ɓe wallito en fii, ɓanginangol jama on seeɗa, ɓe wo ko Allah subhanahu wa ta'ala ɓe ko Allah newnani en, inchallah. Translation. Ko ɓe yadduno ɓe, ɓe winde no waɗi ɓe translate.